ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow joom gandal towgal joom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Amadou aɗa ko jinnoon kalda e oɗo tawde kam aduna o fof o wi ko an woni sehil makko an woni ɓi yum makko minen kam min donkani wona sehil gongre gongo sehil ni tan deɗo balde tan woni sehil am haaldanema an jarani kada noddoyomo mi innani indema ni voilà c'est ça ko oɗo kalde mi ayaltayam an dijo ko aɗa ko wonirɗo e galle he bone jamma bone ñalawma kala biiɗo mo namour yero wiya no hirsa ɗum ɗo moori ari ɗo e galle he o jaggi o haaɓe mum ɗo min cierdi min mbaɗi gacci e nanggue ha bone naate amen minen noon komi ronkatɓe mo an noon ɓayde ka sakil makko waajo mo an so wona ka hasido an ete joni mi woppuma an iya sa nangui joni mi woppuma aɗa andi an wonno kopinem e galle o kopino ɗon jeetanmi joni mi werlo on mammum to wurtogi to neɗɗo jaati ko haajam ala hen voilà c'est ça quoi An et woni puis ka joni anda et puis ummoɗo quoi et puis dégage boy somi ɗumoɗo wonani et puis dégage quoi et puis dégage dogo parle waw jiɗɗomo ni dégage parle wawm ah yoran dégage he helum gay ac helum gay an mbiɗa woni goppirɗa an ha an ma wi tan kalto gonɗa tan ko désordre jamma namdoto kam holko kewi mi jooɗimi ɗo koye sallowo woni joni mi sohla namdoto heɗota kam noon koye sallowo joni noon mi jooɗumi e sallowo mbimi tawde korka fudimo musde il fait 11 heures so 11 heures yoni min mi yillete seeɗa saw guitam de nibbidete seeɗa mi wonta yiide normal mbimi ko tawde ko 11 heures yomi jooɗo mi deeje ha 5 heures sahaji ni 11 heures lelotomi ha 5 heures mi fina taw ko hedde waktu ko hewani ani bon mbimi yomi waɗa relax quoi jooɗimi waɗa relax tan nanmi wiya série mbimi holpi mo boyi ojo wiyete série mbimi oto heppu hakkillam e horam wi kam oto heppu ma andu oto heppu mi heppani jooɗimi kan nantimi série mbimi série ɗum fof ala probléme garmi e hay bafal ngal jeytimi nofon ndu joñmi ɗum e bafal tes mboɗo heɗikino nanmi o wi mon amour o wimo kadia o wimo oto wi mon amour saabu mo mbiyata mon amour o on koko jogui jomum saabu yoro woni joom galle mum ayi o wi kadi mon amour virgule min mamma ko ɗo e galle o hojomaji waktuji tati mboɗo virgule mamma ko haw diggi o yalti ɗum mi rokkata ɗum ay ko ana wawi fiide moral ay ñande no jattano gaddama ɗo sukaɓe fof ko wiide an mo jatta ɗo o sellani ko ɗakkitiɗo o kangaɗo an mboɗen an gondiɗa ɗon ko bone jamma bone ñalawma ha mbeɗa waɗo pour désormant o hayso ko ñalawma goto tan poftinaɓe kam kamɓe ɓe ndeeƴa ɓalli mabɓe ɗi mbasa sokade seeɗa ñen fof tan ɓalli ko cogui tan ñen fof tan probléme ha holto powɗa ɗum holto pami ɗum est ce que toñoɓe est ce que a wiɓe yoɓe goppu toñdemi est ce que a wiɓe noon yoɓe goppu toñdemi an ko an tan toñata saabu an ko an provoqué jomumen probléme gara hen mbadda e jomumen kaɗa ɗumen nande ha te an ko wona ɗum ko woni
wonko nannomi hen seeɗa ni ga neɗɗo won nodduɗum ɗo waaji goto noddi kam ɗo téléphone on mbaɗa ni a anda inde makko o wiira ko Mamma Sall to commune Mboli Birane konko woni ɗum ɗo amen so tawi ko gonga weeli Allah tan Allah en andi minen min lorima min lebtima sendugol haare tan subaka e kikiɗe a foftata andata hay ko korɗa eya sinan kam ko kaltotoɗa min kay tan min kay miɗo foti haalta min to tawa fof ɗum tawi ko mbiɗa haala ok asi ay ɗo jooɗimi ɗo komi tampuɗo gila subaka yero wonno koye habde moori woni suka mo kalnoɗa ko babam yeehi toon ɓiɗande tan to heete haɗo artete foof ko babam yahata toon wiyene sohli moori ari ɗo wiye fama mon amour o wi tan ko wontata jaam gila subaka woni ɗo koye finirde moori omona te ɗoɗo kalde tan ɗo ko tikkanɗo mo wona jooɗi o wi ko min haaɗimo liggade i moori arde mum ɗo tan e wiide ɗum mon amour tan ɗum tan jaari habde kanko e yero ɗum de woni tikkere nde o wi mi haɗimo liggade o tikkanimi omona jooɗi ta tan mi seeri ndi wawa noon kam mbiɗon yeru ko ni ɗaccirte tan taade kadi ɗum ɗo fof e waade noon o wi kadi liggey o ko haare nde taade kanko haare waɗi ɗum ko liggey o wi mi haɗimo liggade ɗum o liggoro iyoma haaɓe haare ko liggey i kanko liggey makko ɗum kay yo ƴeew soccuji tan o waɗa e carton tan o watta yirloyaade ɗum kay ɓuri liggey haare wona ay komi cagginoɗo battare komi ñifɗo gaz o hay takkade mi takkaki ɗum gonmi ɗo min fof komi cumtiɗo alhamdulillah komi goɓɓe alano petta an kay a malama min kay hannde mi dañi jaam anani on noddi kam ɗo téléphone hol Mamma on ko Mamma Sall wiyete konko woni gandanɗa hoorema maire andam pour on ma o wi wonde o nani wiya ka jogoɗo resde femme jonno maro ko min jorno haddi ɗum ɓeyde min kam yomi sigilma yomi oppu ndesa femme ko wonno hen ko fof konko jorno wadde programme fof wonde ko faari yengge fof e ko faari gaari en fof konko soranno après noon jonon no haali haw pari nde o wi waddima oppricival mbimi wadde taw ko ɗum Mamma wotma waɗa ɗum par ce que yero jarama waɗande yero kañum ko neɗɗo probléme o neɗɗo iblis o neɗɗo firmi manam gonɗa haasid o an min pour qua kam wona haasid wona gonɗa haasid an resani ala guel hay goto bardanema ala guel min mboɗo jogui guel an ala guel ñidda wiide Mamma oto Mamma Sall oto rokkam ko yiiɗi rokkudemi ko ñande jaada ha daña guel wiyama Mamma mi dañi guel joni ko jinnoɗa waɗande yor ko waɗanam ɗum jogoɗani wiide no saabu ala bardunema sinon bardunema fama barde yam mbiya bab an non joni cehlagal men joni cehlagal men seeri horum ni voilà c'est ça haymo ceerɗa kañum seeri horuma seeran ɗum min seerima mbiyama ɗum an fama min jamma omo hoydo mi an nanta jamma omo hoydo fama yiɗama ni joni haala ka gasi temi ne wiya hay kaw babagal noddi kam ɗo wi wonde ko bammoɗo jorno so tawi oppi ko junngo babagal oppi ko junngo bammodi so bammodi humi ko noon so tawi salim humde noon ko noon gandanɗa hoorema noon nden noon bammodi kam mbaɗen jaɓata humde dewgal ngal merde way amadou merde way anan cihlagal men no haaɗi ɗo goto voilà yo ha do quoi pari hen haaɗi ɗo voilà an gay ya worno haajuma galloaji yarum de non ko galle amen do wona galle mon galle o yettaka ba yettaka siso ko galle o ko so yetta ala oppi fuura ala fuura galle mon ara hoore ana o wani fuura galle mon ana oppi ara hoore galle ana o wani fuura galle mon min gam nodda wona hira fo bambo voilà ko aduma Dakar ko dum addi kam Dakar no so mandini mo goppe ammude yimbe be Dakar on jeeya Dakar ko Sénégal na fof dendi Dakar son ngari Dakar tan kala gumido biino ara Dakar e ka ser e afamani e fo ambe so wa ngana mana wana ana bornaki jin an wutte fuuta bornaki jin gardo Dakar fof bornoto jin waɗa lone waɗa laafa ana waɗa laafa ala base e joni hot a humdata ko ɗo ha min jooɗi so welama jooɗo aɗa mbiya wonde a hot amadou ana joyi kumtare minen galle amen ɗo ko ɓuuri e boccol e souffle plat min kumtoto ana anda ɗum aɗa ñamata an kon damɓe ñebbe tan ñamata hay wonɗaɗo e hoorata hoorani mo oɗo mo woni mo hoorata cuulet kesengel mboɗo hoorama mbasa hoorde e ya joni an cuulet e hoor joni uttima wa pasan dumni galle mon ala faire galle mon ala faire mbiɗa ara waajo wi galle mon yo sot faire mo repassé mbaɗon passé wutteji galle mon fa lagara an Sidiga Sara Maimouna chicken ko gertogal e ɗemgal angale
debbo guurɗo to dowlaji dendude amérique nokko notirtoɗo choléra do no jogui sen mum yutti ɗo jangguinat nde fuuli fuutankoɓe guilay gandi men ha e fina tawa men so gosi mum so karo mum cakiri mum ha e laru mbahal e ko nendi hen sa waɗi abonné e sen mum yutti jiya holno hanki men defirten holno tubakoɓe defrat ana andi ko mbawɗa kewnude dowlaji dendude amérique e kala ko takki choléra do kala hen jiɗɗo commandude nodda ɗum addanma ana andi ko mariage ko indi ha e anniversaire walla ni ko événement dini kala hen ko mbawɗa jogade jokkodir e nde ɗo tongol waɗa indicatif amérique mbaɗa 1 mbaɗa 7 mbaɗa 2 mbaɗa 8 mbaɗa 6 mbaɗa 8 mbaɗa 9 mbaɗa 1 mbaɗa 6 mbaɗa 8 mbaɗa 9 min Abou Diobo de komi wiyowo Yero Sow yo ar min ja choléra do ene cappa asi kala ko are amen ko an adde amen tire nde tirte nde fof ko an tiri mi mi winoma tan cahen mbiɗa muɗen mi winoma o ko kangaɗo hay goto wiyata ɗum ko an jeeyi kewo mbiyata ɗum ko en jeeɗa mbete anda no yaari guila no puɗɗi ɗum ɗa ɗo wiide e mami hokke fama guila nden hay goto dañani jam hay goto suusa haala ala yasin anne min ko andin tan mi ho bone foof arayat hen kono asi sa anda minen joom galle en min gandi amin kalanma keɗoɗa hen kono a jaɓani allah seedi mi andano lawol gongol noon oto yanani joɗɗo komin meeɗi fo annene meeɗa hen ko ɓuuri ɗum ndende dañen probléme ala probléme o kay en ndendat a wawa yaade tan min ƴetta minen tan en peccat ha timma kay eɓol amar mbatten probléme o peccene hakkude nawa feccere minen kadi min nawa fecce mata nawta fecco maggo ngo ala feccere koye amar tan nodde tan ha ara min kay mi wawa o bani min kam mi ala hen mi wawa koy c'est très content ay ko piyannoɗamo ko fof mbaɗa nder Yero ala ko woni sona bonde ni aɗan ɗum ko bonneɗa kan han Yero no wawi wonde oɗo galle nuwe hay goto innata ɗo faam ɗum tawi ko piyatamo ko fof mbaɗa wonno nder an kon kañum tahi noddita kam quoi ko probléme o tahi nodda kam e galle o aussi min sah an kanko jeeyi mon amour bonnedagal kanko jeeyi mon amour aɗa andi bon mon amour guila tubakoɓe no mbaɗa ɗum créé Yero ne existe pas hein hande Yero ne existe pas Yero il est existé wiyen solo mon amour ɗum tahi noddumami min mi ala jaam e galle o caggal noon ko noddirnomami ko a waɗi ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin te woto woppu de mo waddum regretté par ce que kanko o jeeya mon amour aussi min mi fijat sah min mi fijat ɗum ɗo mine faama mi wondani sa welama fama en même temps ko sikilam sa welama mbaɗa ɗum gonga mon amour tan non kanko mo waddum regretté sa welama mbaɗa ɗum gonga Yoro nda relation ma e faama ɓuuri yodde anani te faama yiiɗamo est ce que aɗa andi faama yiiɗamo way ƴew o yii haw yettimo wiide faama sa wiyani kam mon amour mi feete galle o goto Yero waɗi autorité yo haal mon amour woni faama par ce que onon holi Yoro way Yoro mo wadde regretté Yoro somi jaggimo mi yaltata leegal ngal ala min woddata e leegal min mo hulani Yero min ko différence âge o woni probléme différence âge o aɗani min sam joguinomo duuɓi joguiɗa ɗi mi noddatama han nda min dofodiri ɗo min joni keddorama e point fort tan ko ngallu da Yoro dani probléme aussi omo bonde innab moodi omo wiye moodi kuuti moodi kuuɗi bonnide min miɗon toyen mi fat woto wop yiilo sawru a jogui wedoru o boy no ni jaɗɗuɗo o woppata boy o hande gollimo no ngal para weltima ɗon doktor Yaasin komin saabino réunion bon ko an e aasi onon ɓurmi hen sohla wadde holko mbaɗami kesni le passé je fais quoi dans les réunions holko mbaɗami ɗo ha anani Yaasin way haala ka komi ko jeeyi min noon wonko jinmi namnade hande laaɓe yam an ka ɓiyam aasi kanko jibini taniraɓo min jinmi namnade aasi sukaɓe koɓe hoɗɗum e yam sukamma ɓe o ande ɗum namnatake kaw
ɓe kay ko an woni mam maɓɓe ɓe gala ɗo mamiraɗo ko na ande kam tani eyi yasin sukaɓe mbaɗa foti ɓe nulde walla min mi fotani ɓe nulde i baba annene ɗum ala ko namdi ɗum so annene tanen kala foti ɗumen nelde annen troisiéme question mbaɗa foti fijjude e maɓɓe walla mi fota fijjude e maɓɓe ɗum kay namdal ala hen ko tani en kay aɗa foti fijjude e mumen kay quatriéme question noon yasin ko ɗum ɓuuri kam ɓennude ndax min mi wiya faama mon amour ko délai galle o walla wona délai baba ay ko kalta ɗo ko sukaɓeɓe ko tani hen sukaɓeɓe ko tani hen kadi gaajugol hakkude neɗɗo e tanum kala ko jiɗɗa wiide goto ɓe mbaɗa wawi wiide ɗum hay caɗele goto ngala hen c'est mon amour je suis pas d'accord je suis pas d'accord saabu mon amour o ko min jeeyi omo wawi wiide séeri omo wawi wiide faama omo wawi wiide e jaram tanam so weɗama ni o wiya goggowam je me le fou anin mais les problèmes ane wonde do aɗa wiya yero je ne suis pas d'accord Yero. ay goto wiyata femme mon amour yero a wawa rokkude tetta wawa wonde yero an o ko fijjannin ɓe ko taniraɓe makko o ala droit wiide on o mon amour tani ko ala asi o wirani tani ko mon amour pour ɗi yiiɗi ɗum walla ɗinen humana ɗum o mawɗo ko mamma ko omo jogui plein droit wiide on mon amour asi faama mi fijanno mbaɗa wiya ɗum séeri kokko joni mi natti fijje ko gonga e yam so allahu lamɗo jaaɓi mi yiiloto teŋe mi ara mi teŋa faama eyyo baba nden maya an wona gonga an kalno ndenduɗa e faama leeso sa fini yimɓe nawma bamule So Allah jaɓi, mam- yirlaɓe an mam rendema ko leeso noon wallay sa fini dawata ko bamule an Mala. an sa kalno ndenta faama an Yero, sa an fini ko seeɗa bamule yero, para Ana huma- on nanani ko wi ko wiya on Ha? min mi yaddi tagam min o heddi ko kuman o wiyo so korko ka jonni komi deso o fam ɗum wiya o kanko min nawlirani e makko min nawlirani e makko mi nawlirane ma min nawlirani e o makko addani teŋe o gillo ummo mi nawlirani e makko ga tokkaɗo paas min ala paas min demma so patami omoni France o wi kam mawo nuldem tegam so korka fo andima seeɗa mawo nuldem tegam mi waɗa tegam wine faama min juuloyo fou demba wi kam noon demba so wi kam noon eyyi ummoya nder suudu asi baba joni goppe ha joni ya nder suudu ma minen mamin degg kalnemo yo dartin mon amour o eyyi ya nder suudu eyyi mamin lijji ɗum ya Ya. nder suudu kalnemo ko leeri mi waratmo ɗode on ganda kam mi warat bamon joni joni mi warat bamma do joni joni ina rawa kam war mi warat bamma do joni joni eyyi joni an ya nder suudu ma minen mamin lijji son fimo ngal so mayani tan wiye kam ce min so dartinani wallahi mi warat do bamma ete somi wari bamma ko zéro wonata hen zéro wonata Ebo an yande suudu a yera an tan ko nanirta kangaɗo so wari neɗɗo mbiyata ko kangaɗo o aduna fof nande omo ɗakkiti minen fof imi gandi ka ɗakkitiɗo voilà somi warima noon ko zéro min ɓurma ɓuujitade yero wala ɓurma ɓuujitade an ala tegue te min mbo jogui tegue joni ar mbarodire min wi mon amour yero ar mbarodire joni ya nder suudu minen ar ɗo mbiyamo namour joni ar ɗo mbiyamo namour ar ɗo mbiyamo namour joni ar ɗo mbiyamo namour yo ar ɗo wiyamo namour kangaɗo o defta ha yimoydemal fuɗam so ɗo ko gorko ar ɗo wiyamo namour wona ko gorko ar ɗo wiyamo namour yo ar ɗo wiyamo namour joni wiyanimo mon amour ya min tegam nen ɗo mam yalti teguede min tegam nana France min an tegue ma yettaki min tegam nana France min muɗ ko fama ko wadde wesme union ɓe mbaɗa wesme union joni kalis o yetto union ni uddi Hey. hormo uddi eyyi joni ya suudu ma joni dembo waɗami ɗum wesme union yo wi mon amour jeew yo wiyani mon ya min wi mon amour